Babu 64 ka Riyadu Salihin no yewta en fadlul ghani, ɓural galo, ash-shakir, ko ɗum woni jarnoowo, yetto neema Allah on legoy, wawata kanko min akhdil mali immorde, wawata kanko min akhdil mali ko jeyaaɗo e jaɓirɗo jawdi ndin, hendorɗo jawdi ndin min wajihi immorde e yeeso makko ngon, wa sarfihi e yiilagol makko ngol, fiw e yiilugol jawdi ndin, e finance ndi fi wujuhil ma'muri biha, e fi alhaaliji yamiraaɗi yo naɓe, yo dépense mum. Qala Allahu ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa, wa amma hulɗo Allah okkitiri jawdi mum ndin kadi duwa okkitireede, wa saddaqa bil husna, fa sanuyassiruhu lil yusra. Wa qala ta'ala, wa sayujannabuha, aray woɗɗintine yitte ngen al atqa hulɗo Allah alladhi on yu'ti mala okkitirɗo jawdi makko ndin tawa yatazakka ko fi yo laaɓ. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wa qala ta'ala, in tubdu sadaqat, so on suuɗi sadakaaji ɗin fa ni'ma hiya, haray ɗum moƴƴi, ko ɗum haani. E si on feññini sadakaaji ɗin ka, afwan, fa ni'ma hiya, haray ɗum moƴƴi. Wa in tukhfuha, kono e si on suuɗi ɗi, wa tu'tuha al fuqara, on jonni ɗi hatonjinɓe, waasuɗuɓe duwaaɓe jonneede, yondiniiɓe, jogitiiɓe Alqur'aana e Sunna ɓe. A fa huwa khayrun lakum, haray ko ɗum ɗon ɓuri on non moƴƴande. Wa yukaffir ankum, parce que ɗon Allah huɓɓita itta e mooɗon min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Wa qala ta'ala, lan tanalul birra, on heɓata aljanna wi'eteeɗo birra, on heɓata birr, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wal ayat, aayeeje ɗen fi fadlil infaq, fi ɓural ittugol sadaka fi ta'ati, e nder ɗoftagol warra volonté haɗa na forceede, kasiratun hiɗe ɗuuɗi, malumatun ko anndaɗe kadi ɓaaga Qur'an te woni. Wan Abdullahi, ƴettama Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallam, heela hasada ngañanaandi sellata illa fi ithnatayn, so wonaa e piiji ɗiɗi. Ɗin feƴƴino go en fillitoto woni. Rajulun gorko atahu Allah, Allah kamo malan, fa sallata Allah wurta mo ala halakati e dépensegol jawdi ndi fil haqq. Wa rajulun e gorko atahu Allah hikmatan, fawata kanko yaqdi biha mo ñaawira ɗum, wa yuallimuha mo janna ɗum. Muttafaqun alayhi. Wa taqaddama feƴƴino go sharhu fensutugol fii mum ngol qariban ko ɓatti e darsuji ɗi feƴƴuɗen ɗo. Wa an Abi Umar radiyallahu anhuma ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala wi la hasada ngañanaandi ala illa fi ithnatayn, so wonaa fii yimɓe ɗiɗo. Rajulun atahu Allahu al-Qur'ana, gorko Allah okka mo gandal al-Qur'ana. Fawata kanko yaqumu bihi, mo daro jannugol e janngugol e juulirgol e waajorgol nde Alqur'aanaare ana al-layli wa ana an-nahaari, jemma ñalorma. Wa rajulun e gorko atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu ana al-layli wa ana an-nahaar. Muttafaqun alayhi, ɓee ɗoo no selli ka sunoɗaa yeloɗaa yo Allah okkore ko okke ɓe kon. Al ana'u tumbere ay as-sa'at ko sa'iiji leereeji leereeji. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna fuqara al-muhajirin, wonde no waasuɓe ferɓe ɓen, ataw ɓe arno Rasulullahi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa qalu ɓe inni, e Nelaaɗo, dhahaba ahlu dusuri, joomiraaɓe jawle ɓe lanni adude naɓa bi darajati baraaji ɗin darjaaji al ula towɗi ɗin, wan na'imil muqim e neemaaji ñiiɓuɗi ɗin ka aljana menen, kono men watta. Ɓe juulay men juula, men heɓa baraaji ɓe heɓa. Ɓe hoora men hoora, ɓe heɓa baraaji men heɓa men fota. Ɓe itta sadaka, menen men ittata, ɓe ɓura men. Ɓe itta zakka, menen men ittata, ɓe ɓura men. Ɓe heɓa jihaadi, ɓe finansa ɓooɓe. Ɓe ɓura men. Anndi miskinaaɓe on, say ɓe ndaare jaka kamɓe, ka ɓe monoranta, ka ɓe siiniranta marɓe jawle ɓen ɗon. Na fii kaari no darni Bord de la Prince, na fii kaari no jogii 4x4 blindéwal jaka. Kamɓe jaka ko fii si oya waɗii gollal moƴƴal sadaka, kamɓe ɓe maraa ko ɓe waɗa o ɓurdiriiɓe ɗin baraaji jaka kamɓe ko on say ɓe fii fotoo. A watten yiili. A watten yiili. Onon on sunike jawdi ko mi ɓuri on wo, tuma yiiɗon miɗo ɓornii ngol on ɓornaaki, maa miɗo daasa vatiriwal ngal on daasa. Ko on say monotoɗon miɗo ɓuri on. Tuma wi'a fii sabilillahi fii huunde mi waɗi ɗon 1 million, onon mo bee waɗi 10 000, 10 000. Ɗon on sunoto haaju mon, sunotaako haaju mon alaa. Wuri bal kon, kon toode, on nokkay bakkaatuuji an yaado en ɓaa nanay fof no inna, Allah jonnataa toori mo ɗo woni. Min si ko mi wonno Abdullahi Kaala, wonaa wano ko waɗi ɗo mi waɗata kono, ayi on ño'ii lan on heɓii bakkaatu, on wolanii kadi Allah ka haana. Allah jonnataa toori mo ɗo woni, sans sengal pulaar, ɗum duwaa ka wolede. C'est-à-dire, a legoy Allah watta ko haani kon, ko ɗum firi ɗon. Ayi. Fa qala, Nelaaɗo maaki, wa ma dhaka, ko honno ɗum woni ɗum wi'i ɓe naɓi adi jawle ɗen fof e neemaaji ɗin e darjaaji ɗin fof? Fa qala, ɓe wi'i, Nelaaɗo, menen men constanti, min vérifié ɓe, yusalluna kama nusalli, ɓe juulay no min juulirta, ɓe yoɓe baraaji no min yoɓirta, wa yasumuna kama nasumu, ɓe hoorira no min hoorirta. Kono wa yatasaddaquna, kamɓe ɓe ittay sadaka, wala natasaddaqu, menen min ittata ɓa ala. Wa ya'tiquna, ɓe rinɗinay maccuɓe ko ɓe mari, wala na'tiqu, menen min rinɗinta ɓa min mara maccuɓe. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki ko goonga. Ko ɗum waɗi, akhi, wakkiloɗen ɗaɓɓen jawdi ndi. Anngal jawdi ndi moƴƴa, anngal jawdi ndi labaaka. Wallahi, so goɗɗo ɓuriima jawdi, tawi ko marɗo iman e tawhidi, huloowo Allah, gollitiroowo Alqur'an e Sunna, no yiirɗa ni o ɓuriima otooje labaaɗe ɓuuɓuɗe e galleeli hentiiɗi jalbuɗi ka aduna ɗo. Ɗo, ko noon kadi o ɓuriray ma lahara. Parce que golle moƴƴe ɗe watta ɗen fof o waɗay, o yilto noon kanko kadi, o waɗa golle ko jawdi watta kon. O yoɓe ɗum ɗon kadi ɓa Allah na tooñoowo. Ko goonga go, innamal a'malu binniyat. A yoɓete koye an kadi anniye e mbere ko marɗa kon. Kono yoɓegol anniye e yoɓegol gollal, ndin joddina gootun tekki. Donc wakkiloɗen ɗaɓɓen, woten ukko juɗɗen ka nder reedu. Ko siɗa mari jawdi itta mone. Ko siɗa mari jawdi tawa goɗɗo no nawdi, ñawnda mo. Ko siɗa mari jawdi tawa maccuɗo no kurke, sooda mo, rinɗina. Ko siɗa mari jawdi tawa goɗɗo no tampi, finansa mo. Ko siɗa mari jawdi yi'a goɗɗo no jokki gollal moƴƴal, finansa mo fii yo ɓeydu courage haade ɓeyda yaarde yeeso e fii ko maayo tan. Si alaa alaa, mo alaa ko yurmi ya waawi. E Nelaaɗo maaki, afala uallimukum, e on accata mi tindina on shay'an huunde, tudrikuna bihi, tawa on hewtitoray sabu waɗugol nden ɗon man sabaqakum, kala aditi ɗon e gollal moƴƴal, kala aditi ɗon e baraaji, ta son duumike ɗum ɗon on hewtitoto mo. Wa tasbiquna bihi, adito ɗon sabu ɗum, man ba'dakum, ɓen iwtirooɓe ɓaawo mon. Wala yakunu, tawa waawata laatanaade, heɓata ahadun hay e gooto, afdala minkum, ɓurugol on, illa man sona, si wonaa hara kadi ko on golluɗo, misla ma sona'tum, sifa kon ko golluɗon. E tawi occasion, sahaabaaɓe ɓen welti. Qaala, ɓe inni, bala, o oy Nelaaɗo, ya Rasulallah, tindin men, meɗen jinti. Qaala, Nelaaɗo maaki, tusabbihuna, ko yon wi'u subhanallah, wa tahmaduna, wi'on alhamdulillah, wa tukabbiruna, wi'on Allahu akbar. Ɗum be laabi 33 dubura kulli salatin, batte kala waqutu farilla. 33 marra, laabi 33, 33, 33, ɗum be. Donc, si on waɗi ɗum, alaa heɓoowo baraaji ko woni ɗon nokkude kon, si wonaa waɗɗo ɗum ɗon kadi. Faraja'a, rutti fuqara al muhajirina, waasuɗo ɓe, feruɓe ɓen ila Rasulillah, ka Nelaaɗo sallam. Ɓe waɗi ɗum, ɓe waɗi ɗum tun, patron ɓe ɓen kadi yi'i waɗi. Faqalu, ɓen, e Nelaaɗo, kono men watta sami'a ikhwanuna, musiɓɓe amen ɓen nani ɗum ɗo kadi, ahlul amwali, joomiraaɓe jawle ɓen. Kamɓe kadi ɓe nani ɗum, ɓe waɗi bima fa'alna, ko men huuwi ɗo kon. Fa fa'alu mislahu. Nelaaɗo, ɓe huuwi ɗum ɗo kadi. Ko men woni heɓude ɗo kadi ɓe heɓi. Jooni noon, toujours kamɓe ɓe mari baraaji, ka ɓe heɓata baraaji secours. Kono no men watta kadi tindi men goɗɗum ngo kadi. Fa qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah jaabi, anndingol en tun musiɓɓe julɓe, mo ɓuriima jawdi, o ɓuriima. Ɓe maaki, awa ko haa ɗon mi waawani on nani. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Ɗii baraaji ɗi ɓe ɓurdi on ɗo, ko ɓural ngal Allah okkata non on mo o yiɗi okkude. Muttafaqun alayh. Mi torike ma Allah, ya ilahal awwalina wal akhirin. Jeyan, waɗan jeyaaɓe okkaaɓe ngal ɓural ɗo, ngal miskinaaɓe ɓen sunani, min e ɓeynguure am e wonɓe lan jentaade. Wa haza lafzu, ɗum ɗo ko konngol riwayatu Muslim, filla e Muslim. Ad-dusur, ko wiyetee jawle, al amwalul kathira, ko jawle ɗuuɗuɗe tule tule. Wallahu a'lam. Ko Allah to ɗon ɓuri anndude. Musiɓɓe julɓe, wonen gollooɓe, ta en wonu aamuɓe. Wonen wakkiliiɓe, wota en wonu jaasuɓe. Wulnen ɓanndu meɗen ndun. Kala gollal naadayngal jawdi ngal tawata na harmungal, na ñiddungal, wota en aaman ngal, wota en townitano ngal. Fii yo en wonu alɗuɓe. Ɗaɓɓen aduna, ɗaɓɓen laahara. Ko aldaa e ɗaɓɓirgol aduna on, no laahara on bonirta. Ko aldaa e ɗaɓɓirgol aduna on, no harmiri. Haray ko ɗum woni ko mi wasiyii en. Wallahu a'lam wa a'lam.